assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɓayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide e moon oɗo subaka altine hannde koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe e serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaaga duwaw yupo e Sénégal e aduna o foof ha oɗo goto sawo holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo mi yewninoma noon no jewnirɗon mi fo mi yewnimon ko ɓuuri ɗum saabu saaha foof mbeɗa yeeyi commentaire uji e Baba Moussa Niang darde muɗum ganda darde muɗum yooɗi feewi min gasnata jarnude ɗum saaha foof darde muɗum e roɓɓindu jayndeli moɗon ɗum ɗon noon koko foti tan saabu ko liggey makko o waɗata te kadi koko ganduɗa ina haani ɗum noon no subaka fo banimon debbo Aissata Ndiaye ne dañi weltare yitude on ne wonde Baba Moussa Niang bisimilla ma manimba ko noon tigui ya weltare waɗi en gaɗo beño kono kay woni vice versa walla mbiyen woni banggue o e banggue en jewninoma kankone ɓiyam Aissata Ndiaye Allah hokki en fartagui yiddemo ɗo e plateau roɓɓindu jayndeji kono kay woni ni weltare onon kadi yeeɓiyankoɓe Pindi TV tawataɓe nder e boole kala ɓiyam sehilam jaam walema min mbiɓe bisimilla ma gongol arte e galam alhamdulillah ko yettere Allah no feewi Moussa Niang yittude kono kadi no mbirumami tan mi gaynata hay lawol gotol jarnude yeeɓiyankoɓe saabu saaha fo goto fof ko dariɗo ene yiiɗa andude holko saabi Aissata Ndiaye arani holko saabi Moussa Niang Amadou Moussa arani kono noon mataw tan ko adunaji e rafiji kewɗi ɗi joni kono noon ko yettere Allah hamin garte liggey meɗen min garte place meɗen ɗum fo ko yettirde ɗum tan Allah ɗum noon Moussa Niang haade en nadde tan e ko faye ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi ko arde e résultat ji ganduɗa yete mataw woni Covid 19 o subaka fo noon mamin gartu hen saabu koko ganduɗa ɓuuri hewde e leydi ndi nani jiiɓi galle mo nanɗa fo nani hen walla galle mo nanɗa fo sa diwi ɗum galle goɗɗo nani hen yimɓeɓe nani leeli ɓe nana jaaha cafroyo kono heddiɓe nani e galleji ɗi ina jara ko ganduɗa Amadou Moussa Niang ko leɗɗe ɗe ganduɗa aɓena ƴetta ɗum saaha foof woni leɗɗe pasneteɗe walla ko way noon so yeehi noon ha neɗɗo ko wiyete datti ala daali ala fuɗɗo wiide ne faye hôpital tawa wona noon guila nde fuɗɗi lawtan Moussa Niang yo goto fo ummo faya hôpital so yeehi ma ande holi leɗɗe tottete e holno waɗirte traité ko ɗum woni lawol e waɗede test beele ko Covid walla wona Covid ɗum ɗon noon résultat ji ɗi yette mataw Moussa Niang ko test uji baɗaji ine tolni ujunnaje 3 e temennayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi ɗum ɗon noon temeɗɗe ɗiɗi neɗɗo e capanɗe jeegom e jeegom garti ine dañi raafi oɗo woni Covid 19 ɗum noon ɗo joni ko tolni tan e yette temennayyi e nogas e jeetati kamɓe ɓe goppitama mataw ɓe celli raafi moɓe gondunowo kono sappo e tato mbasi hen pittali mumen Moussa Niang noon ɗo joni ko leeli ene wonde raafi o ma timmu ujunere e temedde joyyi walla mbiyen ujunnaje sappo e joyyi ɗe woni 15 000 ujunnaje sappo e joyyi yimɓe ɗo joni woni ɓe e temeɗɗe ɗiɗi e goho woni wonduɓe raafi o limaɓe ne gonde raafi o Moussa Niang aɗa andi ɗum heewi garen tan ko ɓuuri tengtude hannde ko noon tigui Aissata Ndiaye ene jeeya oɗon alhaali gonko oɗon raafi walla mbiyen laygol makko ene ɓuuri tigui artude e nder jayde leydi Sénégal no mbiɗa ni kono kadi e on accident badɗo walla mbiyen ɗin accident ji jokkuɗi e wadde e nder taliji leydi Sénégal Aissata ɗum ne ɓuuri tengtude e nder jayde leydi Sénégal e o subaka altine noon tigui Moussa Niang accident ji nana mbara Covid nana wara hawnima vox populi udditidama ko noon tigui vox populi e oɗo altine sappo e jeegom lewru août 2021 ɓe garti tigui alhaaliya on accident badɗo taw kay ko accident musɗo yadude natal on accident badɗo to Kaolack taw kay ko camion remorque kañum de Aissata Ndiaye yeɓɓe taxi moññi oɗon taxi yooɓi pitali e jondi ɗum kay ɓe kolliti ko camion mo leydi Mali waɗi ɗeɗon golle wiide jeynenkoɓe vox populi kina abbo e ganduɗa ko nogas e joo innama AD mbasi pitale mon e accident ji tati ɗo e nder leydi Sénégal ɗum koye nder balɗe sappo e ɗiɗi taw kay ganduɗa wonnade ko ɗum ko ama ɗum ko kay ɓe gari to Keur Massara hakkude ganduɗa kay ko ɗam ɗon ndiyam jokkuɗam e tellade ɗeɗo bande kala e lamorgo goɓe kolliti tigui ha joni ngoɗon ɓesgu ruttima to wonno kono kay ko wurde caɗele ɗum ko wiyete wame walla mbiyen inondation ɗum ne tawe nder ndeɗo jani ɓe mbi ko sinistré décor aux unités 11 12 13
kame 15 Parcelles Assainies to Darou Missette wiyete ko Medina Ganna Sahara ene tawe to o diwan mo Keur Massara ɓe ɗo dengu nde ganduɗa ndiyamma toɓoɗamma tampiniɓe ene wayno noon naati e nder galleji kono kayya ko hunde loro fade mabɓe caggal kayna sen jeeyi nder ndeɗo jeyde vox pop en tawi natal Ibrahima Sène o wiyete ko PT chargé de leader de PASTEF o wi ko le discours de Sonko est devenu hystérique ko kongi makko e saɓo nde jeyde vox pop e oɗo suba les échos wi ko grave accident à Kaolack woni accident musde waɗi toon kono kayya addi kulole fayre kono kay addi ñaññere fewo kewde e ganduɗa ko nguɗon ɓesgu Saloum yaltude duppude ɗiɗon camion ngaji kono kay yaltude e wasde yonnude ɗum saabu tigui ndeɗon ñaññere kono kay oɗon musalla on accident ɓe mbi ko les Kaolack quoi outré vandalise les camions maliens ɗum no ko habre jagguiɓe sababu tigi nde oɗon camion ganduɗa ko moññide oɗon taxi no yaɓɓire mum ko hunde nde ganduɗa ɓe kolliti ko hunde teskade nder leydi Sénégal kono kay ko hunde nde ganduɗa camion ngaji mali ɓooyi kay wadde gueɗe baɗe ni ɗum saabi tigui ganduɗa ko on jagorɗo yaaha gara artiri haqqillaji no fewi ɗum ne tawe nder hello naybo ndeɗo jayde vox pop caggal ka sen jeeyi ɓe mbayli ko sawru mbaggu e hello mabɓe jooɓo ɓe gatti ko natal hakkude on Halifa kesso mo Thiénaba koko ganduɗa ko hoore lendi duwawɓe mbi ko le nouveau khalife donne des assurances à Macky Sall ene wayno noon o suuti kongi faade ganduɗa tigui ko gonka leydi ndi kono kay ko gonka oɗon Covid 19 ɗo e nder leydi Sénégal discours walla mbiyen ko jonde junde tigui woni koɓe mbaɗi caggal nde hoore lendi yeeyi toon no yuɓɓinode koyɗe e jokkere enɗam kono kay ko duwnade ɓe ndeɗo ustare on Serigne Abdourahmane Seck duttunoɗe jomum to leydi Maroc jeyde an le soleil ene wayno kongal ɗo notoɗatal ɓe gaddi oɗo subaka ɓe mbi ko hoore lendi saga tigui nde ganduɗa ko yuɓɓinoyno ganduɗa ko yuɓɓinoyno duwaw walla mbiyen nawno duwaw to Cambérène kame Thiénaba ene wayno noon waɗi hallaji kewɗi kono kay ɓen ɓe ganduɗa halifaɓe cuuti kongi e gonka leydi ndi kono kay cuuti konki e gonka Covid 19 ɓe mbi noon ko hoore leydi yaari koye délégation jonɗo gam kay yilliyade to Cambérène comme kay Thiénaba ɓe mbi kene tolno e ganduɗa ko temedde 7 millions koppareji men CFA ɗum woodi ko ganduɗa ko halifa oɗon waɗi dégagé gam kay bismade hoɓe ɓe noon gam kay présidence oɗon e hoɓɓe ganduɗa kay jippinoɓe to Thiénaba ɗum ne tawi nder hello nayabo ndeɗo jeyde caggal kay sen jeeyi ɓe kolliti ko ñakku Covid 19 en jokki nder leydi Sénégal ɓe kolliti hanki o leydi men Sénégal heeɓi kene tolno e temedere capannayyi ujunere pawɗi temedere capanɗe jeegom dose vaccin mbiteɗo AstraZeneca gam kay jokkude on campagne de vaccination ɗo e nder leydi Sénégal 4 e hello jeeɗiɗo jeyde le soleil jeyde le quotidien rewi hen le quotidien ndema Jambal Diagne ari kay natalla on gorko mo Parcelles Assainies o wiyete ko Amadou Ba ɓe mbi ko retour en grâce de l'ancien ministre on mo ganduɗa ko meeɗi wonde kolaɗo tedduɗo hoorejo leydi kono kay meeɗi wonde jagorɗo gueɗe nder leydi o sakkitno koye jagorɗo gueɗe caggal leydi o wiyete ko Amadou Ba ɓe mbi ko chapeau ba ko kanko tigui ɗofti hoore leydi to Cambérène kame Thiénaba ɓe mbi kay ko Amadou Ba artino hannede ni jani koɓe ma Jambal Diagne ɓe bindi hen ko yoni kanen tawi nder hello sappo e goho ndeɗo jeyde kono caggal kan ɓe garti on accident baɗɗo to ganduɗa kay ko wiyete Kaolack kono kay ko tension kewɗo kono kay mbiyen ko caɗele kewɗe wonande nguɗon ɓesgu ñaññere jagguiɓe woni sababu tigui doppude yon e camion ngaji kana hello tataba ndeɗo jeyde caggal kan gendarmerie leydi Sénégal waɗi alerte walla mbiyenna waɗi erago kono jertinde yimɓe tigui faux monnayage woni koppareje ɓonɗe koppareje ndewan lawol koppareje ɓalleji kuruma e sen gayno renndo ngo ɓuurata famirde faux billet nene circulé yo yimɓe mbatten haqqillaji kanna e hello tataba nde jeyde quotidien le quotidien li quotidien ko addi li quotidien ne wayno arti koye haala haali ganduɗa ko gartugol Amadou Ba ɓe mbi ko apparition publique avec Macky Sall Amadou Ba le retour ɓe mbaɗi hen point d' interrogation hollo sababu walla mbiyen est ce que Amadou Ba arti ɗum noon ko namde mbaɗi kono sa udditi ngoɗo o jayde walla mbiyen sa di gon hello jooɓo ndeɗo jayde li quotidien ene haasi tawa hen kaɗon haala walla mbiyen tawa haaɓe piri hen haaɓe pacciri hen kaɗon haala caggal kana Aissata Ndiaye ɓe gatti haala haali élection locale to Thiès ɓe mbi ko Abid Nia en rôle 10 nouveau mouvement ene wayno noon takkal sa masque e mouvement ji baɗi noon kala enen ganduɗa ene daari langa gam kay yahoyde ɗiɗon sumgoji paari sumgoji nokkuji to diwan mo Thiès caggal kañ ɓe mbi ko El Hadji Ndiaye chargé de communication à la mairie de Dakar wi ko le bâtiment de Sandaga juridiquement appartient à la ville de Dakar wonde de ganduɗa ko nden huɓere tawtede to Sandaga jeeya tigui ganduɗa ko oɗon no commune mo Dakar ɗin ko konngui makko kanko oɗon El Hadji Ndiaye chargé de communication joguiɗo konngol ganduɗa ko mairie ndi Dakar ɗum ne tawi nder hello jeegomo nde jayde li quotidien jayde enquête Koloski
ɓe mbi ko un exercice mortel alhaali ganduɗa ko maire uji kewɗi walla mbiyen maire uji commune aji wasde pittali mumen e oɗon boros covid 19 walla mbiyenno hodde jomumen taw kay ko boros covid 19 yooɓi ɗin puttali ha woni sababu o noon ɗo ganduɗa kay ko jeyde am koɓe enquête loski hen kan losko ene tawi nder hello tataɓo ndeɗo jeyde Mbaye Dione woni chargé de communication gomo wiyetego AMS o wi ko sa yi ganduɗa ko maire uji ene ɓuuri wasde pittali mumen oɗon boros covid 19 saabu maire uji ɓuuri wadde exposé kono kay kañumen tigui woni waɗoɓe bougé partout yahoɓe ne garta ko konngui makko kanko oɗon Mbaye Dione caggal kan o wi on campagne digital et une communication numérique pour les locales on oɗon campagne de yaade e nokkuji wona hunde weɓani kono campagne ma woni digital ma woni e ɓuggui karala kesse e gueɗe baɗe noon caggal kan ɓe mbi ko les maires sont en train de payer on leur tribut à la pandémie de la covid 19 konngui ɗi noon caggal kan Aissata Ndiaye Magui Ndiaye on wiyete on ko maire o wisé testé positif o heɓino oɗon brosse covid 19 kono kay Allah dandimo hen ɗum ne tawi nder hello tataɓo nde ɗo jeyne kono kay ɓe gartiya e jokkodiral hakkude landa Pastef kamɓe landa tahowu Dakaru mo o ganduɗa ko Halifa Ababacar Sall ɓe mbi ko une union koni en koni wonde de ɓeɗon ma joftodir kono kay ma won hewɓe ɓe gandudirani nder majjum saabu kewal mabɓe noon tigui e maire uji waɗoɓe bougé ɓe saaha foof Moussa Niang gon yeeru kam ɓeɗo wawi tottude ɗum e mbaɗuno maire Gounas mo ganduɗa woni Baydy Ba mo ganduɗa saaha fo nani bedda o nani boowal ngal nani égout ji ɗi nani ƴeewa ndiyam naato jaam e jalto jaam te ɗum noonne ko darde maire soɓe jooɗima hande wonata ko ganduɗa moƴƴi kono kamɓene eɓene mbaɗi exposé e oɗo rafi kono yo Allah danduɓe dandanaɓe salminde tan maire mo Gounas ko darde makko tan woni ko yooɗe minen population ji ɗi amin daña hen weltare no fewi kanko Baydy Ba jokken e jayde l'observateur jayde Futurs Médias nde ɗo subaka arti koye évacuation ɗiɗon malaɗuji covid 19 ene wayno noon ɓen ɓe ganduɗa ko ambulancier ɓe ganduɗa ko wonɓe ɗiɗon ambulance uji garti tigui holno guurde oɗon kaya mbeyaɓe koldi noon sahaji ne waɗa ngakkere ganduɗa kay ko ɗum ko wiyete place woni sababu ti debbo cowinoɗo kañum tigui wonno testé positif covid 19 kañum de woni ganduɗa ko Aissata Ndiaye e nder ambulance tuggude minuit ha midi taw kay o ala walla mbiyen ɓe ngala to ɓe mbaɗimo ko ngakkere place ɓe mbi ko 3 jours sans rentrer chez soi balɗe tati taw kay ɓe jahani e nokkuji mabɓe walla mbiyen ɓe korani galleji mabɓe kina tolno e 20 évacuation par jour ɗo e Dakar ko kaya mbeyaɓe guuri kono kay ko hunde musde deɓe guuri kan ene tawi nder hello tataɓo nde jeyde Youssou Madjiguen Ndour caggal kan ɓe garti e présentation condoléance walla mbiyen jettingol duwaw hoore leydi Toto Thiénaba ɓe mbi ko le film de la mort subite du chauffeur de l'un des architectes du palais de Thiénaba goto e ɓeɗo ganduɗa ko soforeɓe oɗon mo ganduɗa ko architecte palais mo Thiénaba kañum de wasi pittade mum taw koy ko chauffeur mako tigui route jomum kanen tawi nder hello jooɓo ndeɗo jayde Aissata Ndiaye ene wayno nde ɓe garti ndeɗon ñañere ganduɗa ko hakkude Sénégal e Mali walla mbiyen hakkude ɓesgu Kaolack e ɗiɗon camion ngaji Mali kanen tawi nder ndeɗo jayde oɗo subaka jayde las ko wi ɓe mbi ko la vaccination freine le covid 19 ɓen gaddi ko kabaru belɗo Aissata Ndiaye e collectivité baisse des cas de covid 19 ene wayno de ko oɗon vaccin walla mbiyen ngoɗon ñakku covid 19 woodi tigui ko wayli kono kay waɗi apport positif e ganduɗa ko leygol oɗon brosse covid 19 ɓe kolliti tigui ganduɗa ko ɗiɗon kawuji gustimo no hanniri ni kamɓe jeynen koɓe las kanen tawi nder hello mabɓe tataɓo caggal kan ɓe garti oɗon ganduɗa kay ko jagorɗo o wiyete ko Mansour Faye alhaali ganduɗa kay ko oɗon gari min gara walla mbiyen ndeɗon ñañere ɓesgu Kaolack o wi ko yooɓe gartira guila mabɓe yooɓe ndeej kala ko foti waɗen hen laamu leydi Sénégal ma waɗa hen ganduɗa ko wawi ko caggal kan ɓe jeeyi to inondation to Keur Massar ɓe mbi ko sous les eaux Keur Massar sous les eaux ko rawane ko wonno ɗo rawane ko ko ɗum arti Kaysa Ndiaye kaso Keur Massar nene ilam noon tigui ndiyam rawane ɗam so ndiyam hikka tawi ɗum ɗon Moussa Niang ɓuurata mutta jayde coftal balli uddata damal jayde coftal balli stade kañum tigui uddata damal no mbiɗa ni yadude natalla on mo ganduɗa wiyete ko Fernandes peto to Manchester United ɓe mbi ko United e Chelsea e Liverpool démarre fort kamɓe kala ganduɗa koɓe natiri no yodiri ganduɗa kay ko oɗon Premier League kono kay ɓe natiri no yodiri oɗo saison kamɓe kala ɓe keeɓi fartange lappude yadude natalla o wiyete ko Firmino e wondude ganduɗa kay ko Pulisic kamɓe kala ganduɗa kay ko fettoɓe to Premier League ɓe koliti ko ganduɗa ko kolibaji mawɗi ko natiri doole kono kay natiri victoire uji ɗum ne tawe nde ganduɗa hello jeeto ndeɗo jayde caggal kan ɓe gaari e natalla Edouard Mendy wondude Ismaïla Sarr ɓe mbi ko tirage au sort CAN 2022 le Sénégal dans le chapeau 1 le Sénégal pourrait hériter de l'Égypte et de la Guinée ene wayno leydi men Sénégal e ganduɗa kay koye ɗum noon Aissata Ndiaye ko wiite coupe du monde walla mbiyeno coupe d' Afrique 2022 poɗo yuɓine toto leydi Cameroun ene wayde gonden e leydi Égypte ɓulla
walla gonnen leydi Guinée takkinden Pula Issa Ndiaye ɗum no wonno ko tawete kelle gadana jayni leydi Sénégal o subaka altine 16 lewru ut noon tigi Moussa Nia ɗum ɓurno tengtude e jayndeli ɗi en mbatta sona arde tan goomu ɓe ganduɗa ko goomu kesso dariɗo ɗum noon ɓe dari tan ko wiide yo président gardiɗo leydi ndi yeeƴo Fouta ɗum ɗon noon Moussa Nia mata tan koye gardowol Kellel Ndiaye tawtoranoma ɗum ko noon tigi ngun batu waɗi to Pikine ganduɗa no mbiɗa ni gardugol Kellel Ndiaye kono kay wonude Abdoulaye Tall en kala ɓe juɓɓini batu to Pikine AG assemblée général ngun goomu mabɓe mouvement président yeeƴo Fouta gam kay wadde bilan to ngol golle mabɓe kono kay ƴewde ganduɗa koye feccade peeje holno ɓe ɗoyto ɗeɗon golle ha koɓe jiiɗi ko wone nder Fouta Aissata Ndiaye kettoɗen mo kanko Kellel Ndiaye décharge ken ƴettitoɓe armuji men d'ici 3 mois eɗen dartoɗo darinoɗen ɗo eɗen woyna Foutankoɓe bojjiɗi woyno ɗen eɗen jaɓɓa ɗo jaɓɓunoɗen ko dillinoɓe ko han e ngol ɓurten dillinden e ngol dillugo mbatten e ngol wona no mbaɗanoɗen ni min mbatta ɓuuri ko mbaɗanoɗen inchallah so on fuɗɗi ko donc noon o sikki kamɓene ɓe bertinoɓe men eɓe keeɗe men eɓe gandi maire deɗinani men aduna o noon ko ɗum ɗon tan ko woppani Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ko woppa ko heewi nanama hen ko heewi ejama hen kono ɗo wononoɗo ko ɗo wona ɗo yaɓɓanoɗo ko ɗo yaɓɓa ɗo yaɓɓa ha joni haydara change ani hen haydara wohlani hen kadi mi haalino bandiraɓe min ko soodi mi weeɓani ko funti mi weeɓani ko waɗiti mi weeɓani ɓe jakko ɗon hanki o ha hande ko ɗon jakko ko ɓe noon bandiraɓe Foutankoɓe yoɓe gandu Kellel hanki o on woni ɗo ha hande kadi dari ko waɗatno revendiqué hanki ko ha hande ko ɗum watta revendiqué que ça soit oɗo président que ça soit garowo que ça soit gartuyo wiide tan koye Fouta hen gueɗal ha timmi ala fof ko changé ɗum ko noon tigi Aissata Ndiaye wonno ko Kellel Ndiaye on présidente mouvement mo président yeeƴo Fouta noon tigi présidente mouvement yeeƴo Fouta koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen Moussa Nia ko tottude adi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi mani moon debbo Aissata Ndiaye wonnoni wonno e abanum gorko Moussa Nia heeɗen en banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat